KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa haɓirde Piindi TV caggal yettude gueno gonɗo jonɗo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe en e galle he tuggude baba Abou Hafsatou ha yetti Dawoudou Geddaɗo ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen émission holmbo woni an tawa ko tonggode temedere e capanɗe joyyi hande ɗum noon arti taw koye mbaadi kuptodinde eɗen jaɓɓiɗo goto e jaggi leñol ngol tawa ko jeeyaɗo e nder département Podor jeeyaɗo kadine e commune Guédé tawno naggue wawa wiide ladde albarki ñande foof ko hen dawata ɗum noon en mbatta joni joni so wona tottudemo o salmodira e yeɓoɓe ayawa haɓirde Piindi TV assalamu aleykum. Waleykum salam bismillahi rahmani rahim calmini hono Piindi TV guilay yeewoɓe ɗum hay heɗotoɓe ɗum calminen aussi ardiɓe galle ɓe kamɓe foof e kuuɓal kadi min beltinimamo mba moodi e donc invitation mo mbaɗanɗa min hande arde joɗɗade ɗo yetta e yewtude e Piindi TV jarama ɗum noon en paami eɗen mbawi wiide ko arɗo ari ɗo tawno enen émission men gadiɗo mo gadiɗen wadde invitnuɗen ko baniraɗo debbo jinnaɗo esiraɗo mbiyen noon hono goggo walla nene walla mi wiye sam haabi Sidy Ba kanko gadiɗen waddude émission e nder Piindi o arti ɗo sagani Covid o waɗi eɗen dañi nden 42 kono en calminima en calmini beeɗen foof haade men woɗɗoyde noon en jahata rési garten e dartol gurdam walla mbiyen biographie Amadou Sidy Ba waɗanta en ɗum ko Abbas Sarr en jeehi bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV émission mon hombo woni an mbo sehil mon bamodi yuɓɓinanta on kala saaha hande ene jogori jaɓɓade professeur Amadou Sidy Ba agrégé en sciences de gestion to université Gaston Berger mbo Saint-Louis kanko professeur Amadou Sidy Ali Ba o yi adunu ko au début des années 1980 to Belel Kelle noon tawete ke nder département de Podor o waɗi école primaire makko e collège toon to Fouté Koumbalou kanko professeur o yawti o fayi lycée mbo Charles de Gaulle to Saint-Louis ko toon o heɓi baccalauréat makko o ari to duɗal jaaɓi hattirde Cheikh Anta Diop département anglais en même temps o winditi to iyam ngam jokkude jangde fatude gestion caggal maîtrise makko kanko professeur o ɓenni to dawla France ko toon o heɓi master makko option recherche o fawi hen thèse de doctorat en management des ressources humaines to université Rennes caggal doctorat o jangini kena tolno e duuɓi teto France haade makko artude Sénégal to université Gaston Berger on fuɗɗi janginde toon ko 2015 Amadou Sidy Ba woni chef département de gestion des institutions supérieures économiques et de management o woni professeur agrégé guila 2021 ko ɓoyani ko professeur Amadou Sidy Ali Ba nommé coordinateur du projet au ministère de l'éducation nationale pour le développement du téléenseignement ko wiyete ko promet to banggue politique Amadou Sidy Ali Ba rewi to wiyete URD mbo jiboleyte ka yurmende Allah o woni mum hade makko arde yon évidemment
rapidement to APR o fuɗɗi dillude en ko 2010 ton to dawla France ton ni o wonno coordinateur section APR Rennes chargé de la communication de la convergence des cadres de l'APR de France ko on woni Amadou Sidy Ali Ba koɗo Ba Modi émission mon mbo woni an ɗum noon caggal dartol gurdam woni rewa rewi o mbiyen biographie beela ɗa wawi amen waɗande ko tubak wiyata ko commentaire rewa rewi ma eyyi Ba Modi a jarama donc mbiyeɗen ko Amadou Sidy Ali Ba jeyɗen koto cuuɗi men Belel Kelle woni koye commune Guédé village e diwan département Podor ko toon jibiniɗen ko toon kadi natɗen mataw école dans les années 80 ha nde dañƴen entrée en 6e paɗen Podor to collège to jaaɗen kadi Njum ne dañƴen BFM noon nden hanti ummiɗen paɗen to wiyete wuro Saint-Louis no lycée Charles de Gaulle ko ɗon jokkuɗen jangde ha aussi dañƴen bac nde puɗɗiɗen arde université mo Cheikh Anta Diop rewa rewi aussi gonɗen e jangde nde taw mbaɗanɗen toon ko anglais et gestion en mbaɗi kadi IAM ha nde dañƴen maîtrise jokkuɗen jangde paɗen caggal leydi to dawlo France e wuro wiyetengo Rennes toon dañƴen aussi master taw ko 8 ko fate gestion des ressources humaines e caggal ɗum mbaɗɗen ko wiyete ko doctorat thèse de doctorat en mbaɗi ɗum e wuro wiyetengo Rennes université de Rennes 1 nde keɓɗen doctorat o en 2012 mbattuɗen jangguinde walla taw ni en puɗɗima jangguinde guila hade men wadde soutenir thèse o de 2011 ha 2014 taw eɗen jangguina université ji France notamment université Rennes et également université privé aussi tawto koto Paris ha 2015 noon hanti gartuɗen ga e Sénégal nde tawno nde jaaten nde wonno anniyo ko aussi sen dañi gandal garten liggonɗen leydi meɗen eyyi guila 2015 noon ken jangguinoɓe to duɗal jaabi ha tirde gongal Saint-Louis on université Gaston Berger de Saint-Louis e oɗo saaha eɗen mbawi wiide ken professeur agrégé to batte faggudu en gestion des ressources humaines ko ni woni mataw e nder tongode tan o parcours o to batte ɗo ndewɗen ɗo e jangde guila cuuɗi men ha caggal leydi ha gartuɗen e université Gaston Berger de Saint-Louis ɗum noon wonani min beelammo no feewi jaɓanten hannde ko manda mbiten ko faggudu leydi Sénégal hannde beele eɗen mbawi ɗum wadde ɓeeto koko yaari yeeso walla yaradi yeeso ay sen ɓeeti ɗum hannde faggudu leydi Sénégal eɗen mbawi wiide ko faggudu wurndu darindu kadi ne joga yakar oɗon gandi sa waɗi ɗum hannde comparé e leyɗele caggal leydi taw wiyete ko croissance famɗi 0,1 walla 1% taw leyɗele ɓamtiɗɗe kono e leyɗele nder Afrique ina wiyete ko 2 chiffres ina yaha heɓade 10%. e Sénégal guile ma taw 2012 feewi hannde koko yahata heddi noon ko caɗele bannoɗe wayno refi mboroso ndi ari nde ma taw waɗi freiné dynamique oɗon gononoɗo to batti faggudu ndu mais prévision ngaji ɗiɗo e 2023 2024 peut-être ina fonno ni ma to nawde men hakke men ko wiyete ko 10 chiffres kono noon kadi on caɗele hannde guuraɗe gonaɗe taw ko caɗele aduna ina battina e nder leydi ndi e faggudu ndu ina wawi peut-être ɗum tardina gueɗe ɗe seeɗa kono e kuuɓal kam eɗen mbawi wiide e faggudu ndu eɗen jetta Allah machallah ina woori ina teska hannde to batte industrie ko wiyete ko hannde taw wonko heblete wonko fewnete nder leydi ndi Sénégal e nder Afrique de l'Ouest Sénégal woni le premier pays industriel kay ardi e leyɗele taw gandanɗa hoore ma
ko ɗon hunde fewnde taw wona jiggoyade caggal leydi aɗa nini heewi e nder leyɗele Afrique en ndemat walla wayno coton wayno gerte nawen caggal leydi ɗum fewndoye toon artire jeeɗen ɗum ko ɗum woni ko en ngala transformation ɗum koko hunde ganda horma ko hewde Afrique kadi taw ko ɗum ine jeeya aussi que tagui ɗum tardude de batte développement économique de batte faggudu kono Sénégal e nder Afrique de l'Ouest liémois donc kay woni hoore to batte pays industriel firti ko heewi nan waɗe nder Sénégal ko ɗo remate ko ɗo watte transformé kadi ko ɗo watte consommé walla kadi nawe caggal leydi ene heddi noon en cuwa yottade ko wiyete ko vitesse croisière ko heewi hande nana fewnde ɗo nana reme ɗo ina nawe caggal leydi walla wonko jiggoytoɗen taw eɗen ganda hoorema eɗen mbawno ɗum fewndi ɗo yata waɗana ɗum gartam kadi ko ɗum jogui leydi par ce que ɗum waɗata créé ko mbiyata ko valeur ajoutée tagata sukaɓe dañde ligguiyaji ko nandine ko nandi en anani kono ko yettude Allah faggudu Sénégal ko faggudu tigui rigui on jiini hay organisation ngaji wayno FMI en banque mondiale en ina keptini Sénégal ina jii vraiment darde mum e faggudu kadi ina kooli ina andi kadi ko mawɗo leydi o ko yahata hen ko ɗum noon bettani men par ce que sa ƴeewi hande ko wiyete ko plan Sénégal émergent que sur ko 2035 ko toɓɓere adande par ce que nder plan Sénégal émergent ko toɓɓe tati goni hen toɓɓere adande ko fati e hono faggudu ndu tiiɗirta taw tiiɗi ko taw koko duumoto wona tan wonde yo caɗele mbaɗi hono kaɓirte hono kaɓortoɗen ɗen caɗele sen teskima ɗon mi jofno sa ƴeewi avant hadde Macky Sall arde laamu ngu ko wonno ko wiyete ko plan contre lutte contre la pauvreté eɗen kaɓo basal ko nde Macky ari nde waɗi wiyete ko hanti plan de développement plan émergent woni hono ɓamtortoɗen en natti haɓade basal wona haɓade basal tan mbaddeten mais kono ɓamtortoɗen ɗum ɗo noon wonko chance ko heewi e nder hakkillaji yimɓe par ce que haɓade basal e ɓamtade wona gotum kono kadi sa wawi haɓade basal taw waɗa ɓamto kadi ɗum ɓuuri ɗum woni ko jinnomi hen haalde mberaɗo banggue faggudu so tawi a wi nana yaari yesso te yimɓe hande way kono caɗele ɗe ɓuuri ɓeydade ɓe pamirta ɗum heegue e yooro nana ari ha yetti men ha o e banggue te leydi men nana wiye pétrole gaz kono holno mba ɓurata fammanirde yimɓe paama tigui leydi men koko yaari yesso te enen caɗele ɗe mbay kon koko ɓeydoto eyyi aɗa andi ko namdal banggal fayida woni ɗon sa ɗum foof ko e faggudu ndu wurde e darade caɗele ɗe koko ɓeydi caɗele ɗe noon wona caɗele Sénégal tan ko caɗele guuraɗe e aduna en jii jaltuɗen koye raafi boros covid ala leydi ndi heɓani ɗum ala kadi nokku e batte fannu liggey mbo ɗen caɗele jottaki koko huftudimi bo e on fannuji foof jaltuɗen e ɗum e natɗen e crise mondial hono guerre baɗɗo to Ukraine e Russie leyɗele taw ko leyɗele mawɗe to batte e ko fati production gaz et pétrole taw kadi ko leyɗele demannode to batte faggudu ko wayna céréal ko wayna blé ko hutorte ñande foof par ce que hen mburu ummoto e kadi to batte aussi guila e engrais ji ko nandi hen ɗeɗon caɗele foof noon donc alay saago battina en e aduna foof kono wonno wawno battude sono wonano faggudu ndu wurde sono wonano kadi won darde darade to batti faggudu ndu caɗele ɗe ma ɓurɗo musde ma ɓurɗo mettude ko gonga won ɓeyde hande sen ƴeewi caɗele gurdam ne keewi to batte cogguli ɗi ne ɓeydi e fannuji kala mais wonno ene wawnoɗo ɓurde musde so tawi wone faggudu ndu wonno liggoɗono ko sa ƴeewi hande ko wiye fodde peut être 700 milliards ene waɗe e subvention pour pétrole électricité nguuro wasa ɓeydade ɗum ɗon foof firti ko won tampon mbaɗaɗo ɗon pour wawde ɗum ñoƴƴude
won leyɗele gandanɗa hoore ma kayen dañani fartange wawde ɗum wadde donc yimɓeɓe alay saago paama ɗum noon kadi ko mbiyata ko bonnude ɓuuri yawde fewnude donc ɗum nde ari nde e nder balɗe daɓɓe bonni ko liggono ɗon ko heewi pour yimɓeɓe mbawa ɗum fewnidde e économie seɗen kaala croissance ko daawal manggal namni walla juutngal alay sago ligge hande kala ko liggaɗo ko nde battinoyta ko janggo walla ɓaawo janggo walla en tout cas ina namni temps no feewi kono no mbawɗen fammanirde tan so yi hande Sénégal ina waɗa décroché ñamale ina wawa hande leyɗele mawɗe walla institution wayno FMI walla banque mondiale ina tota ɗum ɓen ñamlata ko mboɓe kooli ɓe ñamlata ganna hoorema taw ne jogui faggudu nguuru mum en fait ina tiiɗi faggudu mum ne tiiɗi mo faggudu mum tiiɗani ina anda oɗo de sen ñamli ɗum so selani so renaki yoɓata ñamletake donc ɗum aussi ina jeeya e stabilité aussi deejere leydi ndi ɗum fof ko hen jeeya e kono noon ha joni en mbiyani caɗele ngala e Sénégal caɗele ene goodi kono eɗen mbawno ɗo ɓurde musde e battinde e nder ɓiɓɓe leydi Sénégal e joni noon mbaɗandi en ɓosat so wona ɗum toɓɓere fof eɗen mbawi hen wadde yewtere yajde garten koye banggue jangde en tant que jangguinowo professeur en ji leydi Sénégal wonko are mum ko ɓooyani sen beelama mbaɗen ɓeeto tuggi 2012 fewde hande ɗe jaraten ɗo jangde nde ne yaari yesso yarani yesso kono wonko yante men ko ɓooyani jidduɗal jaabi ha tirde ganduɗa ko suudu no ganduɗa ko defte gonanno toon seɗen kaala e ɗemgal men yana duppa te ko université duɗal jaabi ha tirde ɓurgal heptinede e nder Afrique holko wawi battinde e janggo Sénégal walla janggo Afrique Bamori jarama kala ko toɓɓe ɗiɗi ɗen hen ko adi foof ummade 2012 joni hoɗo gonnoɗen hoɗo jareɗen e kadi holko kewi ko ɗum ɗo holko ɗum firtata walla hono jangguirten ɗum sa ƴeewi déjà jangde Sénégal 2012 fewde joni wonko waɗa hen ko heewi guilat batte mahanteri infrastructure école aji ko nandi hen sen jaggui tan jangde towne nde université uji ɗi hande eɗen jaare fodde 8 université e nokkuji ɗi galani université hande ɗum dañama e nder laamu Macky Sall tan sa ƴeewi université uji 4 ha 5 mbaɗama kadi population koko ɓeydoto ɗum tagui alay sago woni bone tan ko jooɗade wasa wadde haydara nde donc wadde université ɗum c'est normal kono ko yiyande aussi woni ɗon yiyande mawde haɗani ɗon tan par ce que so université so waɗama wonko yadata ko heewi guila e jangguinoɓe pour mbawa waɗede recruté jobdele mumen ɗum kadi ɓeydama par ce que ummade 2016 fewde joni to université o ino wayno salaire aji ɗi dublini jangguinoɓe ne timmi salaire aji ɗi kadi no timma jangguinoɓe hayso woni timmani par ce que population garowo ina heewi par ce que sa ƴeewi nder Sénégal niveau dañoɓe bac pourcentage o nan ɓeydo ngol ɗo jawtugol ko 51%. ina feeblidi sa ƴeewi mais ɗum ɗo fof so ari fodde 65 605 ujunere étudiant so ari kadi état Sénégal ƴetti option ko kala sukaɓe mum dañɓe bac yo mbaɗe orienté université ko débat woni ɗon wonɓe yaaduɓe hen won wiyaɓe jaadati hen won wiyoɓe ne moƴƴi won wiyoɓe moƴƴani kono ko démocratie firti ko kala dañƴo bac ina jogui droit yaade université namni noon ko yo université ji goɗɗo namni ko yo jangguinoɓe goɗɗo namni ko mahantere ɗo ɓe janggata yo wood guuro mabɓe yo wood jobdele ɗe woto tardu guila e bourse hay foof ɗum noon foof ko politique sociale mo gandanɗa hoorema ina teddi e état kono ko on option woni cuɓaɗo donc firti ko wonko waɗa hen ko heewi sa ƴeewi kadi jangde lesre nde ummade 2012 fewde joni le président ari nde ko addi wadde fof ko wadde audit biométrique ƴewde déjà moni jangguinoɓe
en nde waɗa nde tawa woni geɗe kewɗe nan hen ɗe jaara nan foti yaarunoɓe tan no bindi no janggen ille boje dawa ille boje e ille boje ɓe ɗannima ko ɓooyi nan continue jooɓe ɗum fof itta ɗum ina wonko ɗum battini gueɗel keddiŋel kode jangguinoɓe ɓe boni kamɓe hono ɓe cuɓorte wiya joni hanti sa dañani bac a wawa jangguinde ɗum nene wi BFM walla wi BFM hanti watta bako bako sa dañani bac a wawa wadde concours crémo kadi ko concours kadi ɓeyda waɗede corsé ha ɓeydi tidde firti ko an sa dañi hanti aɗa woni jangguinowo firti ko ka gaari mawni fof ko gaari mawni gonta tar ko wonko gandanɗa hoorema won niveau mo keɓɗa aɗa wawi jangguinde ɗum nene wonko ɗum corrige par ce que wonko wonno ɗon adan ko feewano kadi ɗum no battini e aɗanno dañnoɗo BFM ni wiye waɗa concours yawta ay woodi volontariat kewɗo woodi no yaari waɗi ɗum ɗo kono hannde on bange kam eɗen gandi ko suɓoteɓe ɓe est ce que iwi par ce que concours oɗo jii concours battidiɗo crémo ko waɗi ko candidaté ɓuuri 60 ujunere neɗɗo taw ɗettete hen ko 1.500 wonko tagui ɓeɗo fof jiirodirde faade toon mi arta hen par ce que addi ɗum ko hande jangguinde école rokkama haqqe mum waɗi fayida par ce que jangguinowo ene foti wattede hakkille bamodi tigui rigui par ce que fof ko ɗon fuɗɗorto ko école président o ko école rewi médecin ko école rewi chef d' entreprise o kamɓe fof école ɓe ɗi donc jangguinoɓe ɓeɗon sernaɓe ɓeɗon jangguinoɓe e poti rokkede haqqe mabɓe ha timmon e nder haqqe o aussi ko jobdele ɗe donc on jii ɗum waɗama valorisé ene wayno presque kadi ko di simple double koko ɓeyɗa nde président waɗi ɗum nde hanti yimɓeɓe jiiti jangguinde hande natti wonde rokkama haqqe mum natti tan wonde mi ala ko mbanmi yami jangguinoɓe par ce que go jangguinde joni weeɓani kadi sa jangguinima aɗa daña mataw salaire moƴƴo donc ɗum addi ɗum donc ayi ɗum wonko ɗum waɗi e kadi wonko ɗum battini e en tout cas duuɓi ɗiɗo ɗiɗi battiniɗi ɗi yimɓeɓe ndeeƴi grève o ustima e on fannu haysi grève waɗi wona kam to batti ko hewno ko tagde yimɓeɓe yaade grève yeede yoɓaka walla min tardi en walla état waɗani respecté konngol muɗum ala tardi en ɗen gueɗe on jii caɗele joguiɗen foof malgré covid o e perturbation ngaji goɗɗi nan hen kono haɗani quand même systéme éducatif sénégal ko systéme ganduɗa hoorema tiɗɗo école sénégal ko enen sa aɗani noon sa wone hunde aɗa heewi ɗum yawde kono sa yi hande caggal leydi sa ƴeewi ko joguiɗen ko ma taw won modèle école sénégal ko école tiɗɗo ko école baɗɗo fayida que c'est une école républicaine eyyi heddi noon ala foof ko woni à 100% ko yuɓɓi foti ko ɓeydede par ce que population woni koye mawnude e nder duuɓi nogaji joyyi foof population doublat firti ko hande eɗen jaare 18 millions walla 20 millions ɗo e 2045 population wonata ko 34 walla 36 millions triplé voilà donc firti ko il faut ko yimɓeɓe jokka golle e on fannu ni mataw ko toon aussi woni hanti karaleji kesse ɗe ma eyyi banggue université ɗi bonande wande nde to en basat aɗa andi ɗum tagui wiide wonko waɗa ko heewi maintenant sen ɓeeti ɗum ko ɗum battini min mi wawa ɗum famde mi wawa famde nde ɗo bonande hande yimɓe nan ƴeewa ko nde woni ɗum tagui wiya ko wonko jilli hen wonko soomi hen ko wona étudiant ji ene nande gonga kono ici étudiant ji nan hen yo yimɓe kaldu gonga wona tan yimɓe tan ummiɓe ladde ɓolɓe mbiɗa sikki ko gueɗe ɗiɗi fof kawriti ɗon kono ɗum fof e waade noon yaade ko jana e université ɓurɗo mawnude université sénégal ɓurɗo heptinede kadi e nder afrique e keptinaɗo également au niveau international gonɗo ɗo guila 1900 dans les années 50 fewde jooɗi e ko mofta toon e defte e ko nandi hen mi sikkani min mbar étudiant ne foti huccide ɗum noon duppu ɗum waɗen safara mi wawa ɗum famde ɗum tagui ha joni so tawi ko étudiant waɗi ɗum eɗen poti namdetade enen jangguinoɓe université ɓe moni ɓe jangguinten toon ɓe tigui rigui ɗo woni haala ka ko ɗum toɓɓere hol jangguinteɓe ɓe hoɗi jangguinteɓe
yaade ko fotede ko kala ko cohluɗon ko tagat mon jangde mon wawde moƴƴude yaarude yeeso ko ɗon woni garon hen bonnon garon bonnon e dow tan gueɗe bolle puyɗi par ce que wonko welani moon ko fawodirani e université kadi on mbaɗa ko mettu moɗon te meeɗa ko yaade guila sénégal heeɓi en jeetade mum ha joni meeɗa wadde ɗum tagui noon min mbeɗa yaadi ko wiya ko c'est un acte terroriste ɗum ko bonande tan par ce que jiiɗen ɗum tan koye leyɗele ɗe wiyete ko terroriste en gari mbaɗi ɗum en nananno ɗum tan Tumbuktu en jii nde ɓe gari toon ɗe ko cosaan gonnoɗo ɗon ganni ɓoyɗe gande ɓoyɗe nde terroriste en gari ne mbi ɗum ɗo fof ko gueɗe bolle puyɗe ko sanama en yaadani e diine ɓe mbaɗi hen ɓe doppi ɗum ɓe bonni ɗum ɓe kelli ɗum ko terrorisme woni noon ko yidde tan hanti bonnude leydi ndi ɗum ko wonde ko añaneɓe leydi mbaɗata ɗum mi sikkani min étudiant en tout cas ɓe jeemi ɓe nder classe emin kalda emin nanna e mumen walla emin eto en tout cas lowde mon jikkuji ɓen so jalti mbaɗana mbaɗa ɗum heddi noon ko neɗɗo metti andude so selani wonde fitino tan taw woni koye rendo ala ko hori wadde ko ɗum tagui noon ko ɗum hunde musde mettude hamnide e kadi foti men pusde ƴewtade hande moni ɓe jangguinten ɓe tigui mbaɗandi ɗon en ɓosat en goɗɗoyi beela aɗa waɗa dawrugol woni politique ina wayno mi ɓooyi hen guila 98 duuɓi hande nogasi nayyi nogasi joyyi ne mbaɗa mide puɗɗimi nde nadde tan wadde adhéré e parti politique mbeɗa famɗi mbeɗa woni collège no mbeɗa woni lycée plutôt nden aussi koye saaha yo yurmede Allah woni makko wono Djibo Leyti Ka Union Nouveau démocratique ko hen mbanmi adhéré nden mbeɗa woni Saint-Louis mbeɗa famɗi kono min nden politique no welimi kadi ko jeemi hen ko mbeɗa heptini ɗum par ce que politique dawrugol ko hono mbatten ha leydi men ɓamto hono mbatten ha nokku men ɓamto kadi ko ɗum woni ko jeennaɗen ko e mabɓe gila e Djibo en wonnoɓe ɗo ɓe Abdourahima Agne en ko ne wellatno kam tan yiide débat mabɓe somin jooɗi ɓe jewto beela nde tawata makki nden tawtuɗa ɗum walla ko kadi ma rutti tan tawtuɗa tawi a tawti tawi bom a tawti ala mi aɗa andi wonɗo rewa tan donc en rewi Djibo kono en jii en 2000 no wayi choix mo wanno yahi banggue goɗɗo ha nde tawto e Ablaye Wade nde gonɗen hen ha ɓooyi politique o wonno yaari hanti ma taw ustiɗen hen toppitiɗen ma taw golle meɗen jangde meɗen ha noon hanti nde makki yalti PDS nde ɓe kaɓimo o sosi parti makko o ɓoori wutteji makko ɗi tottono foof o joɗɗiɗina o felliti hande haɓade o darano hoore makko koye on fannu taw en nattiɗo wonde ni e nder leydi ndi eɗen goni caggal leydi nden tawtoyɗamo nden tawtoyɗemo taw ni waɗi parti waɗi créé parti o kina abbo e duuɓi ɗi mbaɗɗen milité taw enen hanti keɗa hay sen ceertani jibone nde on saaha taw en joɗɗini kam politique o en natti famde ko yateno ko hanti ala ko toppitɗen sona jalde meɗen donc c'est en 2009 2010 koye on saaha natɗen e APR mbaɗɗen créé section to France to première section Rennes enen mbaɗi ɗum créé enen rewɓe e famille aji gonɗi toon ɗi wonnen coordonnateur adjoint mbaɗɗen kadi natɗen kadi e cadre uji ono convergence des cadres républicains mo France to gonnoɗen également chargé de communication taw ko enen joguino konngol mabɓe à partir de fin 2013 ha 2015 hano gartirɗen foof taw kadi eɗen jeeya e délégation sénégalais de l'extérieur gandanɗa hoore ma ko kayen jooɗini toon parti o eyyi toon noon kam en mbaɗi vraiment milité en kaɓama guilay opposition ha gadduɗen président de la république Macky heeɓi leydi ndi laami dusiɗen ɗum ha oɗo saaha eyyi ko gartuɗen ko également ko eɗen mbaɗi milité to nokku men to no commune Guédé village département Podor ken responsable politique taw gollodirten toon kadi également ko goto e dariɓe toon ɓe hono ministre
Cheikh Oumarane hande hay goto majjani darde mum e nder département Podor darde mum également e nder leydi Sénégal to kanko woni ministére de l'éducation nationale ko ɗum tagui ni aussi tengtini ɗum kadi surtout gollodiral meɗen ko halfinede toon gueɗal taw gueɗal ngal ko gueɗal manggal ko gueɗal ngal kadi koye solution koye peeje caɗele kalɗen ɗo woni jangde taw ko jangde hesere ko fate karalagal ko wiyete ko le télé enseignement ken coordonnateur du projet pour le ministère projet du ministère pour le développement du télé enseignement woni hande en jangde tolnimo hande e saaha wona tan finde bakkoɗa cartable ma jaaha école kala ɗo tolniɗa ka poɗɗo wawde jangude ɗum ɗo ala fof ko ala e muɗum téléphone ko ɗum télé ko ɗum radio ko ɗum appareil caméra fof nan hen ina famde hande Sénégal najo wala ɗum donc yimɓe ne poti wawde jangude hen donc hono mbaɗirten hande ha jangde nde wawa saktade taw rewi koye ɗiɗo appareil uji hono mbaɗirten ha jangde nde wawa saktade taw rewi koye télévision hono mbaɗirten ha jangde wawa saktade taw rewi koye radio ji e internet eko nandi hen koye ngal jaɓɓal wona firtani ɗum ara ɗum lomto ko wonno ɗo ko ala ɗum ara ɗum timmatina sukaɓe hande so perturbation waɗi wallay so waɗani sa woni galle ma taw an cukalel ngel aɗa wawi nadde ɗo taw ko sembude mbatta jaaha e nder portail promet point éducation point sn par exemple mi waɗani publicité koye éducation nationale jaaha toon ƴeewa cours mo jiɗɗa tawi koye mathématique walla tawi koye français walla tawi koye pulaar ni par ce que ɗemɗe ɗe nan hen jaaha jiiya e tawa hen leçon jangga jangguinowo ko noon parent d' élève o ko noon hayɓe gonani hayɓe janggani ɓe aussi ɓe nan hen par ce que ɓen aussi ko hen jeeya mo meeɗa janggude walla janggunoɗo oppi ɗum ɗo foof avec promet o ina wawi aussi kañum ne jokkude hen jangde walla daña en tout cas ko wiyete ko seconde chance rokke kañum no tawde oppina jangde walla wonko tagno ɗum en tout cas latti janggude arta e jangde nde ɗon ko ngal gueɗal ngal ministre de rokku meɗen taw yamirore président de la république eɗen jettaɓe hen kadi ko ɗum woni hande darde men wawde vraiment darnude ɗum tiiɗo ɗum wona kadi réalité ɗum wona gonga ɗum battina e nder Sénégal taw ɓiɓɓe Sénégal a naftoro ɗum ene wayno hoojomaji men ni koko gasi ko mi dokkat men seeɗa holno en tant que commune Guédé en jawtat eɗen mbawno arde hakkude ma Cheikh Oumar holno arde commune Guédé tuggude 2012 fewde hande holno jiruɗa ɗum eyi aɗa andi commune Guédé ko commune mawɗo ɓurɗo mawnude e nder département Podor foof wonko waɗa hen ko heewi kono hunde so yaaji mawni yonata foten waɗede ko yonata kono gila makki laami en jii ko waɗa hen ko heewi nan ɗon gila e force uji hay jardin ngaji hay ko wiyete ko galleji ɗo nayi pingate e kadi yimɓe ɗettaɓe toon taw hande ne woni laamu hayso woni yonani par ce que commune ɓurɗo mawɗude woni ɗon en jii ko waɗa toon kadi e pont uji jokkodiri ani ilamor filo hande ko laabi mum ɗon aɗa wawi dawde tareji jaaha demet ñalta tareji ɗum meeɗa dañede so toɓina toon hanti aɗa jooɗo lewru daara demet en daara en yiyetaki en jii hande laabi nan ummo jum laabi nan ummo peut être commune Guédé aussi ko wawi wonde jaaha Linguére gueɗe nande wonko wone waɗede ko heewi won ligguey ɗum ɗon noon pour ɗum wawa baccinde ɗum wawa gasde alay saago ɓiɓɓe Guédé koɓe mbanno ko en 2012 par ce que ko siftonorde tan kamɓe gadi e département Podor rokkude Macky Sall victoire ɗum c'est très important e kadi mawɗo leydi o e ardiɓe hewani haalede noon de hewani haalede alay saago kamɓe ɓe ganda ɗum aussi kadi mbeɗa andi il faut ko ɗum watte par ce que ma mawɗo leydi o jotto nde ɗum wawa gasde kono joni enen jaɓande mbaɗen en jawat tan holmo gollotoɗa e nder commune Guédé ɓe ganduɗa aɗa gollida e mabɓe bon aɗa andi Bamodi namdal ngal ko APR ken APR naɓe ɗo hande ko tawmo gonɗen o c'est le temps du président ko président sohli hay goto sohlani ko Macky jiɗɗen yo jotto min kala ɓiɗɗo
gueɗenajo gona APR walla gona Benno Bokk Yakar aɗa yiiɗi Macky Sall eɗen golla ɗo donc responsable fof kamɓe fof eɗen pratiquement eɗen mbawi wiide eɗen golla ɗo maintenant so wondi homo gonduɗa toon e nder département o neɗɗo goto fof ina jogui ɗo tubni walla ne jogui patron mum politique ɗum en gandi ko docteur Cheikh Oumar Anne liggodirten toon kadi keptinɗen golle muɗum jaaduɗo hen mais ɗum fof waade noon e nder commune Guédé kam en ngala hen sens interdit walla o en jettota koye walla o en kalda e muɗum gonɗo toon kadi no woni maire o alay saago kanko woni maire meɗen jiɗɗon ko waɗa réussir ɗum tagui alay saago gollirɗen e makko mais hande kene responsable politique anani par ce que statut mo joguiɗen o ken foɗɗo wadde fédéré rendindi yimɓe foof en ngala en paltata koye goto ɗum tagui eɗen ñaagui yimɓe foof e kuuɓal nde garata gono caggal président de la république liggono ɗum taw ala ko woni anniye men ala ko woni fandade meɗen sona hono jottori en 2024 tigui sukaɓe commune Guédé ina jogui caɗele golle holko woni hen miijo mum eyyi ko caɗele goɗɗe ɗum neɗɗo fotani ɗum yeddude heddi ko hono peeje poɗɗe waɗede pour sukaɓe mballe tigui peeje ɓamudi état laamu wona kañum rokkata sukaɓe golle wawa wonde sa ƴeewi liggoto ko woni ko fonctionnaire uji ala no mbayi alors que sukaɓe machallah hitande foof e nder Sénégal ko arata ko ummoto ko université walla que en tout cas ko dañata ko duuɓi pour de wawde dañde golle ine wayno leydi ko ujunaji e ujunaji mais wonko woodi hande il faut ko yimɓe jaar on banggue entrepreneuriat en mbawa wonde e nokku eɗen jogui ndiyam eɗen jogui leydi eɗen jogui nangue eɗen jogui liggotoɓe sukaɓe yontuɓe liggade wona nayeɓe goni toon wona rewɓe tan goni toon ɓeɗo foof ko hunde so waɗama organisé en jogui hande des sources de financement des mécanismes ɓe état waɗi taw neɗɗo so sohli ñamlade no wawi toon yaade ñamle so kadi en mbaɗani walla kol ɗum enen ko en mbaɗani poɗɗen ni wadde pour keɓen financement ji walla kon alay sago yimɓeɓe poti ko paama ɗum yimɓe paama ɗum kadi goppo tan namnade laamu yorko ɗumen liggey par ce que laamu waru kudi ma won dañɓe liggey ma won mbaɗɗo concours dañi mais ɗum hewata ala no wayi ko pour mbawen yaade il faut ko yimɓe jaɓa liggade e ko woni toon ko jogoɗa projet ma taw projet ko agricole projet walla koto batti neede jawdi walla neede guertoɗe walla an koto banggue carrelage jaaruɗa walla ko nandi hen jaaha mbaɗeɗa formé 3 FPT waɗi des bons de financement de formation no woodi sukaɓe mballe rewɓe mballe joni responsable aussi ɗe mbawi jaggude hen kollaɓe lawol daro hen pour ɓe mbawa dañde ɗum ɗon ɗum kadi so neɗɗo heeɓi ɗum entrepreneuriat koye fannu koye meccal meɗen gonɗen ko jangguiten gonɗen hay goto ko finani tan woni foof ari gueɗe kebdi noon wawa wonde alay sago kaɓɓa reedu ma muña ndewa seeɗo wontata ko heewi mais ko ma wonde vraiment changement de mentalité yimɓeɓe change jaɓɓal mbayla également no jirata ni liggey par ce que liggey laamu ni sa ƴeewi ko miskin tan gonata kono hande sa jogonima hoorema aɗa rema ko ɗum soble so ɗum pomme de terre ko ɗum wawi wonde foof aɗa jogui hectare uji ma walla ko nandi hen ko ɗon gonata ni patron hoorema kadi mbawa wadde vraiment nafata ko nafata ko commune o tigui rigui beelaɗa annayi wonde maire commune Guédé gasi a laaɓiɗi mbeɗaɗa anni bamodi mi wiyamo joni hande ala ko woni jaɓɓal meɗen sona joɗɗitinde mawɗo leydi o donc ko ɗum woni goƴo meɗen goɗɗum woƴani meɗen maire gonɗon o mo en daro ballemo eɗen ñagonomo aussi hono mbaɗmo dañ succès mbaɗmo dañ réussir par ce que ndam makko so waɗi réussir ko commune o fof waɗi réussir donc ɗum woni hen konngol meɗen holno jirɗa lundiɓe leydi ndi seppoji kewɗi manifestation ngaji bonni to fiiga hande gueɗe kewɗe nanɗo ɓeɗo ko ɓuuren hewde ko añɓe Sénégal ko mbiyami ko des terroristes ko añɓe Sénégal par ce que so yimɓe jeehi ene jana ɗo e usine aji mbaɗo distribué ndiyam ina bonna internet ina mbaɗa hen namde des virus walla ina coupe courant walla ko nandi hen ɓen ko sont des terroristes terroriste noon leydi ndi waɗi ko lawol ina waɗi woɓɓe opposition taw ko des républicain ne jiiɗi leydi Sénégal ko ɓen o jeehi to dialogue to joddima nani jewde
pour Sénégal waaw yaarude yeeso caɗeele guuraɗe ɗe waawa dañaneede peeje ɗum en aussi ko ɗi fannuji ɗiɗi ngoni ɗo tigi mbela wonde janggi wonde professeur wona mbaɗowo politique mbela ɗum muusani gasi noon ha laaɓi de ene muusi kono ko noon tan wona enen fuɗɗi alay sago kadi ne foti wonde par ce que politique ko hono leydi ndi ɓamtorto donc eɗen poti waw wonde université ɗo mbaɗen ko poɗɗen ko wadde kalden e sukaɓeɓe golloɗen ko poɗɗinta ko walla taw eɗen mbawi kadi darade darde politique heddi noon ko saaha ina muusi par ce que renndi ɗum nde wona hunde wemde tigi ɗum noon hay ha mom yewtere nde no weeli eɗen mbawno wayi ɗum nde en gasni guilnani mataw a waynoto eyyi ko adi fof ko salminde moon e yettudema no feewi Ba Mody e invitation ɗo wayete Piindi TV en jetta kadi e dendagal équipe mo gonduɗa o eɗen mbiya wiɓe jokku golle e aussi joguiɓe radio ɓe guila e ardiɓe hay wonɓe caggal e miijo ngo ɗon ko miijo mawɗo ko vraiment ko wadde moon félicité wadde moon encouragé e kadi mbiɗa jarno e yafno kadi hettiɓe so tawi ko haala ko woni ko woñi walla ko rewani lawol jarama ɗum noon bandiraɓe wonani en beelam saabu gandal makko toɓɓere wotere sen kaaɗino henen mbaɗanno émission pamon tan ko temps o raɓɓiɗi ko ɗum saabi en memto memɗen ga saabu gando baɗo ni sa joddema e mum hayso waktuji ɗiɗi a gasnata saabu ko jogui ko ɗum noon kadi ni yo juddu hen ko neɗɗo newiɗo newtiɗo no fewi en jetti département Podor kono en jetti bandiraɓe men wuro men Belel nene men haaɓi Sidy Ba te tawno kanko udditno golle ɗe nden ha joni eɗen jaggui yewtere nde nana yaara no fotini yaarude oɗo kadi ko bani ko gorko ko jinnaɗo men no woniri jinnaɗo men ni en beltima no fewi konngol mbayni ko addani en ɗum ko Abou Kanté jaaɗo windu Bosoyaɓe gonɗo toon to leydi France o wi ko haasidagu o wi hanki wonno komi yiɗa pina kono mi yiɗa tina o wi hande noon o wonti mi yiɗa pina hayso a tini ala ko bonnata Abou Kanté o wi hanki wonno komi yiɗa pina kono mi yiɗa tina hande noon wonti mi yiɗa pina hayso a tini ala ko bonnata ceerno Abou Ba mo Gendar o wi gueɗo e gaño so pondama gueɗo o mettinat o wi gueɗo e gaño so pondama gueɗo o mettinat o wi penowo sikkata ko guure jahadirta ceerno Abou Ba mo Gendar caggal to noon heedi toon ko Djiby Dieng e Abou Ba tongode 150 tawa ko gorko mo département Podor walla mbiyen gorko mo Belel ko on wonno koɗo men Allah jarama on jarama Sidy Ba merci KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma